aljuma balɗe sappo e ɗiɗi e lewru sappo e ɗiɗi wuro hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e joyi yamɗe jeetati silmaji capanɗe tati ɗo e Dakar lamorde Sénégal. Ahmadou Baroba. heeɗiɓe on jettama on jarnama bisimilla moon e ley kabaruji ɗi ko ɓuuri tengtude oɗo subaka aljuma laaɓɗo laɓaɗo horeɓe nigéria eɓe bene jewtidi hanki to Abuja leydi nigéria ko jagorɓe ɗiɗo halfinaɓe jokkodiral ɗe leyɗe ɗiɗi jewtidi alhaali kabaru etagol samminere laamu to leydi bene waɗi alet ko waɗi alet faltiɗo yewtama kañum e ballal konu nigéria e oɗo alhaali ɗum waɗi noon ko adi batu CEDEAO e alhaali Guinée Bissau e Benin alet aro wonata yidde mabɓe ko yo Mohamed Bazoum horejo kiɗɗo Niger mo laamu muɗum liɓa accite kawtal pelle adoniyankoje daraniɗe accitugol Bazoum noddi moɓodiral mawgal ɓe ƴami o horejo kiɗɗo Niger jogaɗo gila lewru jeeɗiɗi ɓuuru hitaɗo ujunaje ɗiɗi nogas e tati accite Guinée Bissau taɓal mawgal waɗi kono koɓe ardiɓe leydi ndi darni hanki suudu sarɗiyankoru laamu fadde ngu ko yimɓe capanɗe jeegomo e jeegomo tawete e maggu e ɓen no tawe société civile kono koɓe yimɓe tina e haalanane en kono kadi e daraniɓe peɗe politique tedduɓe bisimilla moon on calminama on jurama bisimilla moon e ley kabaruji ɗi Abuja lamorgo Nigéria ton tawa hanki Olusegun Ajadi Bakary jagorɗo Benin halfinaɗo jokkodiral hakkude leydi makko e leyɗele janane o yewtidi e honorojo makko mo Nigéria e alhaali jokkodiral hakkude leyɗele mabɓe ɗiɗi ɗe caggal jiidigal mabɓe jagorɓe ɗiɗo ɓe jewtidi e jaydiyankoɓe e ngal kawrital jagorɗo Benin Olusegun Ajadi Bakary warti e kabaru saminere laamu sakkade alet faltiɗo ton to Cotonou leydi Benin tengti e ballal Nigéria fewde ndi leydi on saha nawɗo Minati Diallo. Yusufu Tugara jagoɗo kalfinaɗo jokkodiral hakkunde Nigeria e leyɗe janaɗe woni arano e sefade gilla Abuja walli Cotonou e sakkade samminere laamu waɗunde e balle ƴaɓɓide ɗe o warti e on alhaali jagorɗo o sembini koɓe noddaɓe Yusufu Tugara holliti so ɓe ballanoli Benin tiɗallaji ko heɓindi leydi herodirdi e mabɓe fuf caɗele mum yottoto Nigeria e ngal kawrital jeydiyankoɓe keñen jagorɗo Benin kalfinaɗo jokkodiral hakkunde leydi mum e leyɗe jananɗe Olusegun Ajadi Bakary yetti sanne darni Nigeria e bonnugol nde eɓɓore sihlogol laamu jagorɗo Cotonou o holliti ko fotta temere ɗiɗon ko nun koɓe Nigeria eɓe Côte d'Ivoire ana tawa Benin e dow yamirore fedde dental leydi Afrique hirnangue CEDEAO e wi makko konu Abuja jatin ɓuuri hewde e ngu konu ngo CEDEAO neldi e leydi ndi Côte d'Ivoire ko capanɗe joyonno soldeteɓe naɓi Benin ardiɗo diplomatie Cotonou o holliti ɓe ko nun koɓe warɓe wallude konu Benin e tabintinde deƴƴere laamu ngu tenti jatin e lawrade gam sakkade ko hosi waɗunode alal ƴaɓɓiɗo o fati fillito e leydi ndi aljumare hande ɓe jagorɓe leyɗe CEDEAO ana kani jordade gam laninanade kawrital mangal fedde nde kangal waɗude alan joni o e alhaali Guinée Bissau e Benin. Niger kawtital pelle aduniyankoje daraniɗe accitugol Mohamed Bazoum ƴami mofti windere nden daranagol no o accitire e muɗum ɓe andini o horejo kiɗɗo no hani heɓtade ko ɓuuri yawde ko e nder cimtol ɓanginagol hanki ngal kawtital ƴami accitugol o ardinoɗo Niger gila la Mohamed Bazoum heɓta ñere nogasi jeegom lewru jeeɗiɗi ɓuuri tan ujunaje ɗiɗi nogasi tati ha joni o horejo kiɗɗo no joga e nder Niger Ummouba ko kawtita pelle aduna yankoje daraniɗe hettugo Mohamed Bazoum awokaɓe e pelle daraniɗe hakke neɗɗo yaltini goycintol e mum ɓe ƴami hewɓe wallitago no o horejo kiɗɗo accitire e ɓen ñagaɓe no tawa Mahamoudou Ali Youssoufa horejo kawtita leyɗele Afrika Oumar Aliou Touré halfinaɗo saldu toppitindo fi kisal fedde CEDEAO Antonio Guterres kolaɗo kuuba dental adunaru oni Ursula von der Leyen halfinaɗo saldu kisal dental Europe ɓe holli gila laamu jatta ñande 26 lewru jeeɗiɗa ɓuru hitande ujunaje ɗiɗi 23 omo Niger naɓe ɓen suɓi fi ko ardoɓe no jungo ɓe konunkoɓe jattuɓe laamu ɓe andintini ɓe cuuliɓe ngu laamu no jogodimo e ɓengu makko fayi hiɓe mandini o alhaali ɗo ko hunde nde yadataka teddingol hakke neɗɗo hiɓe yeli yo newnane no yidira e sariya itte ko waɗa kon feere accitamo e teddina nanodire aduna yankoje yowitiɗe e teddingol hakke siwilɓe e dawro ka tawata kala neɗɗo ko bonni wo ko bonni himo hana hewtinede ka cuuɗi ñawirɗi ko ɓuri ma pinde ngal kawtita ko tawi kon o horejo kiɗɗo ala humpodirde hay e goto e ala heɓude no o ñawdoro to wuddu Sahel banggue leydi Mali wondude e Burkina Faso jeeɗiyankoɓe zenim nana mbaɗi rewɓe ɓe e
yettere andini ɗum ko saldu wittoriyankoru wiyetendu excepte e cimtol caggal wittongol ɓe ɓangini hanki ɓe keeɓi namdade ko ina tolno e rewɓe capanɗe jeeɗiɗo won hen ko liti ina jaadi e kaɗe kuliyankoɓe ɓe wone mabɓe gandini ko Allah sago ɓe ɗofto koɓe jiiɗi ko gam dandude pittali mabɓe keɗoɗen seedantaf keɗoɗen goto e seedeɓe jeyaɗo toon to leydi Mali e Fadou Hala Bocar Tall. forcé kuma nanna disa haysa ala haysa ñamnoto coodoya forcé kuma nanna wasa nanni so wana ɓaleejo ɓe mbiyata kuma nanna ɓaleejo mir hankin tan mawnam immi ba makko disa makko ɓorni ko disa makko disa woni waɗi kuleraji nde wetti gar ɓe mbi o natta e mobile ngel sala o sooda disa ɓaleejo o nanna o yo ala kalis ɓe mbi o natta e mobile min kay joni hay yaade voyage hay tawa woɗɗani e suusa yaade mi wawa yaade wari hakkillam deeƴani yahoɓe ne gara ɓe ɓe mbiya so ɓe nanguima ɓe nawete ɓe gaccitittama haalaluji kewɗi tan ɓe kala hen ene adda tiiɗalla kay sa ala kalis no mbatta forcé ko ma nanna disa ɓaleejo wala neɗɗo fu wowi disa tampini yimɓe ɗe woɓɓe jeggita sa yeehi ɓe duttine on ñalngu jiɗɗa yaada heɓata yaade fedde nde wona laamiyankore ak ledde holli wonde fitinaji e boneji ɗi jihadiste en waɗata ley sahel fewde leyɗele afrique hirnangue ɗum woni leyɗele jimuɗe ley maaje e yerubene saabu hitaɗu ñaƴire nogasi joyi teskama wonde yimɓe mayɓe saabu janguji kuliyankoɓe e nder ndi leydi e wiide ak ledde e nde hitaɗu ñaƴire nogas e joyi peɗe jihadiste en hono jenim état islamique e pelle goɗɗe ɓeydima sembude tuggi go'o lewru go'o ɓuuri hitande ujunaje nogas e jeegom ɗanniyankoɓe e nder wertago dental leyɗele hirnangue afrique yankoje CEDEAO ma ɗofto na mbiyen ma ƴeew ɗoftade ustugol coggu biyeji laaɗe wiroje horeɓe leyɗele ɗe tabitini ngal pelital mawgal ittude taxuji e dow yangorta e weego ete mangal ɓeydu juljultiral diwal ngal pelital e yiyande Ousmane Diomande faggudiyankejo iwarinajo ma jogo battane moƴƴe e faggudu leyɗele ɗe keɗoɗen mo. Qui dit réduction de billets d'avion dit multiplication du nombre de passagers. Sa wi ustugol coggeeli biyeji laaɗi biroje ɗe tan mbiya ɓeydugol limore ɗanotoɓe ɓe wadde fikki ala ɗum koko moƴƴata e service ji ɗi ganduɗa ko usta ko ina toɗɗi ɗumen ɗum noon ɓeydat koɓe dañanno ko kono ustata ɗum ngal dañal noon ina hiisa e nder leyɗi meɗen hakkunde milliarduji nogas e ɗiɗi jaggi milliarduji nogas e nayyi e kalifi dollar e kala hitande wadde ngal ɗo pellital ngal CEDEAO ƴetti ma hirjin ɗaniyankoɓe ɓe e yahandirdi e nder leyɗi tawaɗi e dental CEDEAO ngal battane majjum noon ko moƴƴi sabu ɗo e duuɓi garoji ma dañal ngal yaha ha hiife e milliarduji capanɗe nayyi kalifi dollar hitande kala ko ɗum woni ko ɗamina e ngal pellital ngal mawɓe CEDEAO ɓe ɓari RFI Guinée Bissau kono koɓe ardiɓe leydi ndi darni hanki suudu sarɗiyankoru laamu fadde ngu ko yimɓe capanɗe jeegom tawete e maggu e ɓen yimɓe société civile konunkoɓe yimɓe diina e haalanane en kono kadi daraniɓe peɗe politique leydi ndi golle mabɓe ko darnude koyɗe gam suudu sarɗiyankoru daro e nder laamu fadde ngu fodde hitade keɗoɗen nultodiraɗo men toon to Bissau Ousmane Harouna Embalo nde konunkoɓe ɓe liɓi suudu sarɗiji ndu e nder doygal kesal ngal ɓe darni sabu ɗowde laamu maɓɓe ɗum ɓe cuɓi sarɗiyankoɓe maɓɓe hakkunde dawriyankoɓe konunkoɓe pelle rendo ha tengti noon heɗe rewɓe ɓe kañe sukaɓe pelle diineyankoje he fina tawa konunkoɓe tawaɓe ɓe ko 10 ɓuri tengtude noon hoorejo maɓɓe o Thomas Diassi pelle rendo ɗe ko 21 ɗi tawa hen hoorejo maɓɓe o Fodé Karamba Sagna kañe yeesonga pelle rewɓe leydi ndi Aissatou Camara Ndiaye dewriyankoɓe ɓe ko 10 ɗi tine hen landaji cersuɗi ha tengti noon lundiɓe ɓe PAGC eɓe Père Yessi ko wayno Edouard George Sanka mbo goomu ñawore PAGC e José Carlos Macedo Monteiro gonnoɗo hoorejo police en pelle diiniyankoje he fina tawa ko 9 waɗi ko wayno Alhaji Kulabiou Ba almame diwan Bafata Abdourahmane Diallo lamɗo kanton Madina Bowero diwal Gaabu han he o juma 6 sarɗiyankoɓe ɓe ko bondoɓe yeeso hoorejo laamu fadde ngu orta intaha Ousmane Harouna Embalo Bissau RFI Ousmane Harouna Embalo kanko woni nultodiraɗo men toon to Bissau lamorde Guinée ko wona ɗum tedduɓe heeɗiɓe ko ɗo kareten e ɗiɗo kabaruji en garat joni jokkitade e rogere ɗimmere nde on jarama e jokkude heɗade RFI fulfulde ha tingti onon sengiɓe hello Facebook kono kadi hello TikTok e heeɗiɓe en ɗo mbawɗon joɗade no mbawɗon joɗirade kala yo jaam e kisal wone moon.
yamde jeetati silmaji capanɗe nayyi woni ɗo e Dakar lamorde Sénégal. e kabaruji coftal balli Rama Diallo Ségila Kane na jokki Coupe d'Afrique des Nations. na jokki jaati kippuji ɗi no e segilade doggiyoga jalti hono to Mali toon en eltongal diɗal Saint-Fil o andini inɗe yimɓe noga e jeetato ɓe o hani yahdude to Maroc fijoygon kan e ɓen ɗon ana tawa Yves Bissouma pijo to Tottenham mbaylunoɗo suɓede tawdede équipe muɗum. Hamadi Traoré mo Paris FC o fijo lolluɗo inde muɗum nanta e oɗo kippu. Lassine Sinayoko pijo to Auxerre Kassine mo inde andejo. Leyɗon en Nigeria kañum du holliti fijoɓe noga en jeetato duuɓe yahdata etoile ɓurde ɗiɗaɓal timmode ɗo ɓe kaɗuno e kan paltiɗo on. Victor Osimhen pijo lolluɗo kippu natawe e maɓɓe. Ballon d'Or Afrique hitan ujunnaje ɗiɗi e noga e nayyi Lukman Ademola mo Nigeria kañum kasin ana tawe ɓen heɓe ana kewi dow tawtorede e ngol doggol yeru Igbu Ogbu mbiyen Riyad Alebiosu tawti fa joni do e doggol Égypte ɗon kasina fijoɓe ɓanguinaɓe ana tawe e pijo mo inde andejo ɗon Mohamed Salah. non jatti Rama Diallo kala en championnat ji to Europe. Jati toon en kawli tawa Amadou Barou Bato championnat français toon hande ana doma hakkunde Angers e Nantes e pijan ko wana ɗum jango kawle goɗɗe ana doma. Rennes e Brest Paris Saint-Germain kamɓe match kuccodiran ko wana ɗum Toulouse e Paris FC to championnat d'Espagne toon kasin kawle goɗɗe ana ette hande hakkunde Girona e Real Sociedad ko wana ɗum jango kasin ko kawle goɗɗe tawete hakkunde Atlético Madrid kangal gongan e dande nayi ɓeɗe nde ɓe etoto Valence ko wana ɗum ɗon Mallorca kamɓe Elsa kasin do fijiɗoɓe. Nayebal coupe arabe timman hande Rama Diallo. Timman hande andude ɓele woni fijoɓe ɗiɗaɓal timmode ngal gila ma hanki Maroc kam lamnide en ɗon dande caggal nde ɓe kawi siri gote ne ɓolum. Arabie Saoudite hono noon heeɓi nden ɗon dande jalagon Palestine ɗiɗi e ɓolum hanki nden kawre ndomaɗe hande ko hakkunde Algérie Émirats Arabes Unis Jordanie kañum e Irak. aɗa andi yette Diallo en ɓe jettode mabɓe ɗe e inde mabɓe ɗe weeɓani. Amade galtata ɗum joni. non jati a jarama Seydi Diallo en jettimo. en gara joni e ñoggande jewte waɗade taskarama tottama konngol ko Fatimata Sisavane jareten hen. kañoggal ngol on toɓɓe yawtude e nder nde yontere on taskike e altine etande ciwlere laamu waɗunde yontere ƴaɓɓinde Benin. eɗen jogui mette kuddeta guetaɗo o to Benin kono en jogui weltare caggal demba firtinde par ce que kuddeta kam ko lor meha wonanta ɓiɓɓe leyɗele ɗe e ɗi sababuji noon na wawi fahame Afrique koninkoɓe ko ɓuuri ko heew ɓe goni ƴewde ko jullere laamu nde hono ɓe keddarta e laamu par ce que ɓe jii yoga koninkoɓe mbaɗi kuddetaji continue jooɗi duuɓi ha ɓe jowi hay luwaji ɗi gandanɗa hoorema kamɗe jiilanno leydi ndi ɓe ƴetti ɓe mbaɗi ko weeli ɗumen e leyɗele he joni noon hande heɗen mbe laamu bene yo dara lang handa hanti ɗum ko état ɗo hina wawi continue kadi ete lawol gongol bene way tan Allah walli ɓe mbawani landinde laamu o ɗo kay Allah jarama sabuna ɗiɗo armeji hande Afrique de l'Ouest foof hakkillaji mumen fof koye laamu woni neset tan ɓe mbiya ɓe liɓa laamu wala laamu ni kadi ko liɓata ɗum fotani wonde hunde fo hunde kudeta ko foti ko si tawi wodi président woni dictateur mo wara yimɓe walla tawi waɗi mandaji ha ɓurti leydi ndi haaɓi ɗum ɗon fof wawi wadde kudeta wala yoɓe tinno ɓe bakkilo président ko ɓiɓɓe leydi wotani ɗum kala ko liɓata ɗum yota ko hunde wande important yo Afrique naɓe daro hen no fewi CEDEAO kadi yimɓe leyɗele ɓene ɓe mbasa tawtude ɗiɗo armeji ɓe poɓɓana ɗumen ɓe kella ko honno miijorɗon arsike diɗi Afrique naaje e ngo folotiro fuku koyngal desewal windere hitande 2026. min mi wiyay poulji ɗin no satti kono Maroc no wowi fijude coupe du monde ɓe fija ballon labaɗo won tout si change goɗɗo kan ala ko heɓata eɗen andi kadi pays Afrique ɗo fayda ƴettugol coupe du monde sattay kono ko ɓantal kadi addanta Afrique so tawi hitande kala haray pays ji Afrique ɗi yahay représentant coupe du monde haray no moƴƴi par ce que joni exemple so leydi ma ndi yahi ɗi représenté coupe du monde haray ɗa welti yimɓe ma ɓe no welti ɓe yaha ɓe supportara ɓe welti ko minnata kamɓe pays
leydi afrique ɗum to ɓe wakkilo kamɓe hukkidira ɗo ɓe sattu ni Côte d'Ivoire ɗo ko kamɓe e Allemagne woni fottoyde kono piɗen tan ɗini ɓe wawi waɗade effort ji maɓɓe ɗin ɗon andi Ghana o yettima 2010 koɓe juuno kamɓe ko Paraguay quart de finale ɓe gandi ɗon kadi konno ɓe yaltiroyno ɗolle kadi tawino nano Asamoah Gyan bonnannoɓe ɗon ɓe gandi ɗum ɓe feƴƴayno ɓe ya demi finale sendi geɓe ɗen haray noon golle no toon miɗo tanƴini africain ɓe ɓen woɓɓe maɓɓe muutoto seeɗa ko ɓuri fawde yakare mum noon ko Sénégal e Maroc en tori Allah ɓe ƴetti coupon kono ɗum ɗon no teddani taw Afrique seeɗa e juuɗe ɓorɗorane ɓen kono noon France kañum Sénégal huuɗ maɓɓe on ko sattuɓe kemɓe hawtiɓe e muɗum miɗo tanƴini wawa muutade toon ko Sénégal e Maroc e africain ɓe yawɓen ɗo e alarba on feññini jiyande mon e janggo adodal jam sifangal e alkamisa yawtuɗo Amerika hakkunde RD Congo e Rwanda koko fulɓe mbiyata ko hoore fotani laɓede caggal joomum so Tshisekedi e Paul Kagame ina ciifodiriya ko fati e affaire deyre ɓe potani woppude ko wayno Banya Mulange e Wasa Lindo en ɓe caggal haadi ko ɓen goni haɓeteɓe foɗodiroɓe nokkuji gonaɗi ɗi ɓen ena poti tawtorede ciifodiral ciifetegal ngal jaɓa walla calo kono kadi caɗele Afrique naaɓe ko ngakkede nanodiral teddinde koye mum en so ɓiɓɓe Afrique naaɓe mbawa haaldude e koye mum en ko woɗɓe pewjanta ɗumen nanodiral wonata ɗon Rwanda e Congo sifande maɓɓe toon to dowlaji e yesso Donald Trump e caggal mum joni e nani piyande e nokkuji maɓɓe holliri tan ndeɗo sifande kam nde naari ndiyam e caggal mum noɓe cifarde ɓe kolliri tan jeese maɓɓe kam ɓe gonani tan weltiɓe e ndeɗo sifande en jiyani to ɓe maɓɓodiri en jiyani kadi to ɓe gossidiri jawte ceylagal kadi e nder en ɓe cuuri konnguli sibo ɗum Paul Kagame wi wonde dartinte hare nde e weeɓata kanko président Tshisekedi kanko o wi dartinte hare nde ɗum satat ko ɗiɗo konnguli ɓe cuuti toon nden noon en paami dartinde ndeɗo hare ɗum satat ko honno faamirɗon darde CEDEAO ɓurdindinande e alhaali ciwle laamu Guinée Bissau e Benin oɗo 2 poids 2 mesures CEDEAO hakkunde saminere laamu wadde leydi Benin ha e saminere laamu wadde leydi Guinée Bissau min kam mi meeɗa yaadude e 2 poids 2 mesures wona e ngol saabu kam ciwlugol laamugol ngol wona gotum ene sirti to banggal Benin e banggal Guinée Bissau saabu ɗo banggal Guinée Bissau ɗo wona ciwlugol laamu ko ɗum maalde tan woni ɗon kadi ene mbawi wiide ni ɗum tengti wonande nulteraɗo CEDEAO hono Goodluck Jonathan kañum hoole muɗum holliti wonande ndeɗe siwlere laamu nde laaɓani tandal hol tan ko niɓɓiɗi hen e firti tan ko maalde nde ene tengti ɗon e ɗon noon CEDEAO wawi tan yarude ko diplomatie Benin kuddata baɗɗo toon e ko waɗi Guinée Bissau ko gueɗe ɗe jiida to wiya koɓe mbaɗi kuddata ɓe dañani pulgu arme laamu o heɓɓitima leydi ndi sida jottima ga ko élection ngaji mbaɗa résultat yaltani arme heɓɓitima leydi ɗum noon ko gueɗe ɗe jiida te eɗen gandi Guinée Bissau hay hunde CEDEAO gaynata toon Benin si kuddata waɗino resirne hay hunde ɓe gaynata toon CEDEAO en mbayri yiide ɗo ɓe gayni hunde en ñalorma ka yewtere udditinde so Allah wulan ɗon muuyi RFI Bakel e dow capanɗe jeenayyi jeetati toɓɓere ɗiɗi RFI Bamenda e dow temedere e joyi toɓɓere jeetati RFI Banjul e dow capanɗe jeetati e jeenayyi RFI Diva e dow capanɗe jeenayyi e jeegom toɓɓere ɗiɗi Ahmadou Barouba tedduɓe heeɗiɓe RFI fulfulde ko ɓuri tengtude kabaruji ɗi hannde oɗo subaka hooreɓe Nigéria eɓe Benin jewtidi hanki to Abuja leydi Nigéria ko jagoroɓe ɗiɗo halfinaɓe jokkodiral ɗe leyɗele jewtidi alhaali kabaru etagol samminere laamu ko waɗi alet faltiɗo to Benin yewtama kañum e ballal konu Nigéria e oɗo alhaali ɗum waɗi ko adi bato CEDEAO e alhaali Guinée Bissau e Benin waɗowo alet arowo yidde mabɓe ko yo Mohamed Bazoum hoore jokkiɗo Niger mo laamu muɗum liɓa accite kawtal peɗe aduniyankoje daraniɗe accitugol Bazoum noddi moɓodiral mawgal ɓe ƴami o hoore jokkiɗo Niger jogaɗo gila lewru jeeɗiɗi ɓuuri hitaɗo ujunaji ɗiɗi nogas e tati accite to Guinée Bissau kam tabal mawgal waɗi kono koɓe ardiɓe leydi ndi darni hanki suudu sarɗiyankoru laamu fadde ngu ko yimɓe capanɗe jeegomo woni ɓe hoolare waɗa e dow mabɓe e ɓen ana tawa yimɓe société civile konunkoɓe yimɓe diina e haalanane en kono kadi e daraniɓe peeɗe politique leydi
leydi ndi en keɗima jantore nde Ousmane Harouna e mbalo nultodiraɗo men to Bisawo waɗani en kono ɗum en jetti e jarni dendagal heɗotoɓe men timminirten ndeɗo jonde kabaruji koye taskaram lawol gandal e needi en jetti en jarni seŋiɓe e banggue TikTok kono kadi seŋiɓe e Facebook e wondude YouTube e dennangal heɗotoɓe men noɓe mbawi heɗorade en kala tawi koye application Pure Radio walla koye weeji tati toɓere RFI toɓere FR walla koye Bande FM en jettiɓe en jarniɓe kono kadi radio ji jokkodiraɗi ɗi Ibrahima Ba jarama to karalagal to ko moƴƴi fo yette ba tedduɓe onone ko noon Inna Bolaro a salminama jarama tedduɓe on jarama laawol gandal e needi